Jam Geno waali fini weete men. Ñande njeslaare 26 korse 2024. Ina hawre 19 taaske 1495 fergo. Debbo woni joom suudu e suuraare. Debbo pawaaɗo jikke peewal gila e mboombaagu haa e ceemedaagu. Diftirteeɗo ñande yannge mum dimaaɗi ɗi wayluɓe e sakkeeɓe cinki. Jaɓɓorteeɗo jam ari ɗo yettiima ɗo. Beltorteeɗo manooje e jerfi awluɓe e wammbaaɓe. Ñande worɓe ñaaƴirta gunjuruuji tengaaɗe ɗe sakkeeɓe e maabuɓe cañi ŋarɗini. Rewɓe ceŋi doɓɓe e jawe e cakkaaji. Dambatooɗo balɗe jeeɗiɗi. Lollol Dawda e jimi ewli e damboowo. Ñande ñuggol joom juurle e iljinaali. Wurtanteeɗo faataare mbele uurngol. Mabbu e laafa uura. Joom cakkaaji gowe e kaŋŋe. Joom ñaaƴe e jawe cinglooje. Duusirteeɗo yo en njiiru jam e aamiin. Balɗe 15 caggal nde o ɓami ndefu, caɗeele puɗɗi. Ɓenndi ɓenndaani ko ma rotte, safi safaani ko ma ñaame. Ñande fof ko haala ngoota ndefu ma ñaamataako. A lawƴataa laaɓa, a lonnataa laaɓa, fittol ma ari jaasi. Ɓooyataa bone yettiima ɗo, eggina jam ari ɗo. Lebbi seeɗa ceeral debbo e gorko lomtoo yo en njiiru jam. Gorko duusat, safra, holtina, wamba ɓesngu mum 90%. Naamndal men, holko woni darnde joom suudu? Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydou Alsan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.